كتاب النف باب ان كملخص الفقه. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المزارعة ده دفتر no yewten fi remugol wal musaqatu e yarnugol wal ijaratu e yubugol. bab damgal no yewten fi ahkamil muzara'a fi nyaawre remingol wal musaqatu e yarnugol. al musaqatu yarnugol wal muzara'atu e remingol min jumlatil a'mal ko jeeyadum e dental golleli allati din yuzawilu hannasu di yimbe ben ittindiranta hakkundeji mu'um min qadimi zaman ila ko buri nebude zaman li hajatihim fi haton jingol mabbe ilayhi ma faade majji kanjidi faqad yakunu gumdi no lato fi milkil insan e der jeyal neddo on shajarul ledde dudude la yastati'u tawa o wawata alqiyama alayhi darana golde wa istithmarihi e kippugol de derima reena aina kankutum aw takunu lahu malatan ardul leydi zara'iyatu remitindi la yastati'u tawa o wawata al amal alayha gollitirgol ndi fow kankutum wastikhlaliha e sokolingol e maydi kankutum wa inda akhara tawano hino jungo neddo go al qudratu hattangol wawugol ala al amal e horegol leden walaysa tawano wonali fi milkihi e jeyal makko kanko neddo wawdo on taw kanko ala jungo makko shajarul ledde wala ardunu na leydi himo wawi golle kono mara leydi ka rema o mara ledde ko tuta ko o yarna ko ayna o da kadi hino mari o wa tali gollude awa wa min thamma awa ko ila don non ubihat woni ko dagina al muzara'atu remingol oya non joni yobamo wal musaqatu e yarningol oya joni yobamo li maslahati tarafain sabu no maslaha sabu intérêt sabu nafore ko woni kon e cende den didi kala bi mana e sengo mabbe kambe di dokala wa hakada ko wononi kullu ta'amul ko rabbi kon kala golle ash-shar'i sar'inade wa'imun daride nyinnayde alal adali e hore non dal wa tahqiqita ko haqinqinade alegol ko tabintinade al musalaha maslaha on intérêt on hakkunde julben wa daf'ul mafasid e ko tawata ko dunyata boneji din e musibaji din fal musaqatu ko wete yarnugol arafa hal fuqaha faamu be dina ben hino famini dum julbe ben bi annaha dum ko woni dum daf'u shajarin ko jonnugol ledde maghrusin tutatede aw shajarin madu ledde tutade mawni wuri ghayru maghrushin e tawata na tutatede ma ardin wondude leydi vidiri ka tutate don jonna dum ila man yaghrusuhu faade mono tutade ledde fiha e der leydi din ko yaqumu immo o darano o ayna o kippo bisaqihi yarnugol dum e howgol dum e aynugol fama yahtaju e kala ko o hattonjin ilay faade mudum hatta yathmura harima wa yakunu latano lil amili golludon juz'un gebal masha'an ko dum sakitingal sar'inangal happangal law min tamade dalika shajari immorde e dimde delledde de o tuti o ayni wal baagi gebal hedditingal ngal li maliki ko nande jeydo leydi din on wal muzarat ko ete kadi remingol dum kadi men dafu ko dunyugol ko jonnugol arda leydi liman yazra'a wonande on wawdo ndi remude aw dafa ardan ma o jonna leydi wa habban e gabbe fo bi mana awdi liman yazra'uhu ummonorema leydi ummonorema awdi din fiha e der leydi din wa yaqumu alayhi o darano dum o okippo bi juz'in sabu gebal masha'an shar'inangal minhu immorde remurundu o remindu wal baagi ngesa hedditi mbamna dulle nema hedditi don li milkil ardi li malikil ardi wonana jeydo leydi din on wadi wakati yakunu gomdino lato al juz'u tawage bangal al mashrutu ko sar'inangal fil masaqati kayarnugol wal muzara'ati e karimingol harano sar'inana li malikil ardi wonande jeydo leydi ni on ay sajari madu ledde wal baagi ta ko hedditi kon fo modul lil amili ko nande golludo
ودليل دليل على جواز المساقات إدو دقل يرنغونغول والمزارعة إريمين غونغول حديث ابن عمر وفي أودو حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم عمل أقول إنه أهل خيبر يم بخيبر بيان دون قال يهودا ليدين دين خيبراتهم بشكل سبو هندغول جبل pourcentage ما يخرج يكو هنا يالتا منها إمر دي ليندين من ثمن إمر دي دم أو زرع المادون ريمرو متفق عليه. وروى مسلم نفيل أن النبي وندنا باجل صلى الله عليه وسلم دفعوا جن إلى يهود خيبر فاد إلى يهودا من خيبر نخلها تمر وجد خيبر وعرضها إليدي دين خيبر على أن يعملوها إدو يبيقولوا ليدي من أموالهم إمر دي جولي مبدين wala min wadan be shaturu samariha feccere e dimde ko yaltata tonko ay nisfahu ko dun feccere munde warawal imam ahmad kadi no filli anna nabiyya wanda nabajal sallallahu alaihi wasallam dafa'u junnun ila ahli khaybara faade yimbe ben khaybara arduha leydini khaybara wa nakhlaha tamaroje den khaybara muqasamati edo sendugol fotondiral hakkunde makko e mabbe ala nisfi edo feccere badalla hada al hadith o hadise do hino tindini ala sihhatil musaqati e do sellugol dagagol jonnugol goddo yo yarnane ledde maden yo bamo yoga e dimde ko yaltata tonko qala al imam ibn al qayyim az-zawji o do maki wa fi qissati khaybara wo woni ender qissa on ka khaybara don dalil ala jawazi e do dagagol al musaqatu yarningol wal muzara'atu e remingol bi juz'in sabu jonnugol on tigi gebal min al ghillati immorde e tono yalto on min tamarin immorde e dimde aw zar'in ma do remuru fa innahu nala Allah sallallahu alaihi wasallam amala ogolini ahla khaybar yimbe khaybar ben wastamarra ala dhalika udumi e mudun kadi ila hini wafatiha ka wafati don shakki tande o yanane be remu be addatel walam yunsakh dum montaka albattata fi furay wa istamarra dumi kadi amalul khulafa'ur rashidina gollitirgol be do lontibe fewbe alayhi e hori dum walaysa wonal min babil muajara ko jiya dum e dambugal hella manier e luwingol ona luwingol no baskoni min babil musharika dum ko jiya dum e dambugal hella kafudugol wa huwa dum nazirun ko darugol tasko al mudarabati e bimana ko wada kon sawa'in e hore fotondiral wa qala al muwaffiq bun qadama o do sheikhujo maki wa hadha qudum do amala bihi woni ko gollitiri al khulafa ar rashiduna lonti be feebe muddata khilafatihim e der dumunne ko be lonti ko wastahara dhalika dum do lulli hakkunde jobe falam yunkar yeddaka fa kana lati ijma'an der fottanede e dum do qala wi wala juzu daga ta ko at ta'wil sansugol ala ma khalafa al hadith e do konkota ta hino lundondiri e hadisi on wala juzu dagota ko at ta'wili ko duni e buldingol taskagol ala ma khalafa al hadith e do konko lundi hadisi on wal ijma'i e fottande julbe ben wa kathirun hino ko dudi min ahli an-nakhil imorde yimbe jeybe tamaroje wa shajare ledde yujizuna hibe ronka pat an imarati gay wurnutugol dum wa sagayi e yarnugol dum wala yumakkinahum tawa newanta ko be al istijar alayhi luwingol dum wa kathirun hewi kadi min an-nas imorde be la shajara lahum be mara ledde be mara parawol be mara zarden wa yahtajuna hibe hatonjinile ila tamarin fade dimde be hatonjine mango e lemune e wuse fa fi tajwiziha woni e dagingol dum do daful hajatayni dujugol hatonjinande den beedo di do kala wata sil e hebingol li maslahatil fi'ataini e hewtingol nafore intérêt maslaha de do feddeji didi kala ka وقد ذكر الفقهاء قم إفام بدينا بين جنتنك رحمهم الله ويا الله سبحانه وتعالى يرمى بأنه كوني يشترط هنا سرتنا لصحة المساقات في سلغل يرني غونغول أن يكون لا تأشجر لأدن المساق هركو يرنتل عليه إدومودو له تاهن ودني دون ثمرون ديم دي يؤكل دينو نيامه فلا يصح سلتا على شجر إدو لغل لا ثمر له قال أن دا هوري ما مرا ديم دي wano ledde andanda hore ma ko wadira ko fi fulirtum ma ko fi dowditum ma ko fi yofino tullabina
kono rimata dimde nyametede sellata ka yetta goddo yarnugol dun tum baydon haray wala to ngebal ngal hendo to illa ko ina gotel har haldon sina haldon har ko yo yarnane dun do yobamo dun don haray ko hella joddi wona hella kafugol awlahu malatan dun samarun dimde la yukalu kono na nyametede aray dum don fo sellata leggal ngal rimata ma ngal rimay kono na ko nyamete masalan tiliri may e lengeri may kono en do fo na ko nyamete li anna dalika sabudun don wayra mansusin alay wana hertina dum e do mudun nafore wodi alwo alaymu wa min shurutina jayaka de sartiji sihhatil masaqati sillugol yarnugol taqdir ebbugol nasibul amil gebal gollowo on awil malik ma gebal jeydo on happa be juzu in sabu gebal ma'lumun andangal musha'un sar'inangal happangal min athamarati imurde dimde de kasulusi masalan wan haldugol ko tatabal on tigi jeyi warrubu en yabal ma ko jeena yabal ma ko sappabal be aldal sawano fatater e dallal juzu gebangal fandi al mashrutu sartinangal aw kafura mangal dudi koy tawtu golludo e gollanado fewbe yarlondiri non be weltori non falaw sharata stawini sartini kullu thamari jeydo masalan ma gollo on so sartini e hore kon gollana e mako ha jonnay landimde ko yaltata kon fop si tay sartini dul yadi ma goddo mabbe lam yasihu sallata yarno inna ram do yarnande ma zarde on kon non ko sarti kala ko rimi ga ko minje dum don sallata ma jeydo zarde on inna ar yarnana lan kono non sarti on kala ko rimi ga hunde aje ko min tunje don kadi sallata sabu ko wadi ada gina ko fi yo masla on heboro e feddeji dindi kala liftisasi sabu hirti ngongol ahadahuma goddo e mabbe bil khillati tono yaltowo aw shartan ma dun sarti asi'an ko dum woni woddudo ma'lumatun andado min athamarati imurde dimde de ka asrati asi'in wano sappabe wano sappabal woddungal aw 20 afwan yilto dem aw sharata ma o sartina asian embere saajire ko hebata kon jonare da yaronde ko saajire tel hebata ma ko saajire tel hebata dum don kadi sellata parce que nganda sarden on ko saajije jelu yaltinta ma'lumatun andado min thamarati immote dimde de masalan ka sharati asin wano innugol hara yarno hida mari saajire den sappo aw 20 sa'an ma hida mari saajire den noga lam tasihu dum kadi sellata lianna sabu koni qad la yahsulu illa dhalika hino wona gomdi kenen go ngesam bam fop hebata illa dhalika sona den saire sappo ma den saire noga say non en sartino dum do lawonde ko kaari andi jonare kaari hebata fa yaqtasu bihi hirtina dum don min shartil immorde sharti lahu wonande mo dunal akhar ko alda e hebugol dimmo makkon don dagaki wakada ko non kadi law sharata lahu stayunis o sartinani mo kadi fil masaqati ender yarnu gongol darahima dirhamuji muayyanatan toddadi joni ara yarnu do yobete 1 million masalan lam tasihu dum kadi sallata fi hunnu li annahu kuni qad la yuhsalu gomdi kenen go hino ronka hebade fes minal ghillati imorde tono on ma yusawi ha kon ko wawata yerondirde 1 million mo wawa yarnande ma jardin on fu mo jardin on soñi yeyata ko 500 000 tayno mi don halduno ko 1 million jonnatama aray dum don kadi tako wakata ko non kadi law sharata li ahadima sinno sartini goddo e mabbe thamaratu shajaratin dimde leggal muayyanatin toddingal aw ashjarin ma do ledde muayyanatin toddide lam tasihhu haray sellata al musaqatu ko doni on yarnugol don kadi lianna sabu koni kadu hino wona kenengo la yusalluron ka hebade min shajari immodele de hedditi den fop khairatil kal muayyana sonangal leggal toddangal don masalan inna yon haray yarnana lan jardin an o kono gal leggal da kala ko rimi don ko min jeyde ko ledde hedditi den sendete ma o daynem do yarnandema ki mangoyda kala don ko min jeyde ko hedditi den sendete non kadi sellata parce que kenen go nona jardin on fop ron karimude si ona ki mangoy don haray don ko honno on andi haray mo yali fa yahtassu haray non joni hirtina bil ghillati sabutono yalto herdano hande kadi ahaduhuma goddo mabbe dunal akhara ko alda hebugol oya aw la tahmilu ma hino ronka
rondade few ay lego hino rokkarimude few tilka shajaratu ngal do leggal awil ashjar ma dum den do ledde al muayyanati toddade fa yahrum hande kadi dawe harma perda ashurutu lahu sartiji di wonande makko min ghillati morde ton o wa yahsulul gharar hande kadi hodongo hebo wadarari elora kan haren non boni hande kadi ko sayi ko selli kon alladhi dum alayhi aljumhur ko jumhur fottani ko hore mum annal musaqata ko wonde yarnu gongol agudun ko ahadi lazimin fibindi la yuzundi dagota ko fusqa punnutugol dum few illa biridal akhar sona wondude e welaye o yahidditido wala budda fere wala min tahdidi muddatiha kadi imorde happugol dumunne e mbere ko ya yarnata ko walaw talat haystayni juuti ma baga ishjari wondude e heddagol ledde den wa yalzimu hina waddo kadi al amal gollugol kullama fihi kala ko ni mudun salahu thamara kala ko tawata mo'inayi fi dimde den sabimbinayo leggal ngal rimo haray waddi ke yarnowo kippugol dum don fo mudum hakkunde yarnugol e howugol e aynugol e duulagol hentina ley ko dum don fo min harsin imorde remugol wasaqin e yarnugol wa izalata etugol ma yaduru kala ko lorrata kon wanoradagol kullo e burure koy ma yaduru shajar kala ko lorrata ledde den wasamrati e dimde den so hayni ke gil koy no ara nyaama dimde den etagol no dum don iwra minal aghsani imorde e caldi din watalqihin nakhli e dukke tamaro den watajfifi tamar ko don e dukke dimde den ciawti dimde den wa islahi e mojjingol majari ma'i ilirde ndiyam dan tawa wa sirfude ma adda pompi ma jogugol adda wa tawzi'ihi sendutugol dan sakita dan ala shajari e hore ledde den wala sahibi shajar hino fawi kadi non jolle eden ma yahfudul asal kan kadi hino fawimo ma yahfuzu kala korena ta ayna al asal bindere den bi mana dimde ledde den e bindere ledde den wa huwa shajaru du woni ledde den legoy ka hafril biri won asugol koloru nder ton yo yarno won heba ka yoga madum abonnagol pompi adda wa bina ilahi tani e mahugol kuru ko dum woni howgol jardin on harakulaaji din e gookiji din wata natude wa tawfiril ma'i hubintingol ndiyan dam fil biri ka nder koloru mi mana ki pandiyam dudu dan yalta e nder koloru ndu wala hawi dalika e ko nandi tatay dum wa alal malik hino fawi kadi jeydo jardin on madum ledde den madum terrain on kadhalika wona non tasil hewtingo al mawadi kala peji addaydi allati din taqwi tiidi naydi sabimbi naydi yo tiidu kelda al ashjara ledde den kasamadi wona ko wiyete kon samadi dum ko ala ho yerni koy ciataloy koy be jogoto be wiccata no mari buddo tafa koy wona hawi e ko nandi taymu walaysa wana li daf'ul habbi jonnugol awdindi mal arde wonde leydi din ton shartan certifici hatti nder sellugol al muzarati remingol goddum non ton sellinade bada andi hoaka e ko nandi taymu falawra fa ilayhi sinno jonni ne don al arda leydi ne fakat pet liyazra'aha fi arurema e mayri al amilu gollowo bi badrin sabu dépense gol fop finance o min indi morde makko kanko sahha dalika dun kadino sella kama huwa qawlu jama'atin wa dun kadi woni kongol jama'a dududo min sahabati morde e sahaba ben wa alayhi woni e do kadi hore koy hore dun kadi amalan nasime ben kadi gollitiri wali anna dalil e wonde kadi sabu dalil alladhi istufida minhu naftorado e mudum hukmul muzara'a ko nyaawore remingol huwa dum hadis ko hadis muamalatu nabi gollo danila sallallahu alaihi wasallam ko gollodi li khaybar yimbe khaybar ben be shattani sabu hen dagol mabbe gebal may khuruju ko yalta ko min ay jardin e leydindi e remrundu walam yaridi jolali fi hada hadis e on non hadis an al badra wonde ittu gongol awdi ndin e finance gongol ala muslimin koy do julbe ben fawi koy hore be khaybar fawi qala al imam ibn qayyim rahimahullah walladina ben don istratu sartinobe al badra ittugol dépension mi rabbil ardi morde jeydo leydi ndin on qasuha ben don kadi haray ebbindiri dum be mesiri dum alal mudaraba e do ko wiete ko mudaraba wa hadal qiyas nden e bande don ma annahu e do wondudo non dum
mukhalifun ko lutonde do li sunnati sahih sunna sellu do ngoy ko yon faamu dum wa aqwalu sahaba ko lutonde dum kadi ko ngori sahaba be fa wadum min afsadil qiyas ko burdum bonde burdum kanude e mesirande fa innal mala ande no jawdi ndin fil mudaraba ka wadugol mudaraba yarji udun do ruttoto ila sahibihi faade dimmojo mudum on jeedo golle de ko way usman be send arabha tonongo fa hada dum do nazirul ardi ko dargol lendi taskonde mojja fil musara'a ender remi gongol wa amma al badru amma fawta gongol dépense gongol finance gongol alladhi la ya'udu annan da horema ruttata ko naziruhu e dargol mudum ila sahibi faade jolleydi ni balskoni yadhabu o yahay onaba kama yadhabu wan onabirta naful ardi nafa leydi dinno fa ilhaquhu ko duwoni ƴeŋugol makko bil asli dhahib ko duwoni junnugol makko kanko jolleydi ndin bi asli dhahibi lasili yahudo on e mudum awla ko dum buri hanude min ilhaqihi imurde junnugol makko bi asli al baqi lasili hedditi don wal muzara'atu remi ngongol mustaqatun dum dey ko hola dum min azari imurde remuru wato samma hino inne mukhabaratun ko wete ko mukhabara wa muwakiratu ko wete ko muwakira dum kan wi ko no fo ko luwingol goddo leydi ndin orema kon tun ko façon yi insirti wala amilu golle on fiha ender dum do yusamma himo inne hande kadino muzari arreminido wa mukhabiran ereminido wa muwakiran ereminido fo ko gotun ko maniyere ko maana yi dun serti seda wa dalil ala jawazi do daga goldum as-sunnata ka sunna al-mutahharata labudo as-sayyata selludo kama sabaga kono o hadisi ranane fejirino wal hajatu haton ko haaju on da'iyatun ko noddi ila jawazi afade daga golmu li anna minan nas bunu jeya yimbe ben may yamliku ardan ummono jeya leydi zara'iyatu remintende wala yastati'u tawa wa ta'ala mala fiha gollugol mayri kamina nastano jeano yimbe be man yastati'u on wawudo al amala gollitirgol fi zara'ati ender remugol go la yamliku ardan tawa mara leydi zara'iyati remitende faqatatil hikma hande kadi hikma on nyaawi don at-tashri'iyati shar'ina don jawaza dagagol tunnon al muzara'a remingol gol liyantafiya fiyo hebu nafore naftora الطرفان في الدجين دي كلا هذا بأرضه أو هبرا نفر تونو سبو ليدي نيكو كانكو جي وهذا أو كده هبرا بيعمل سبو قول لما كده وليحصل التعاون وليحصل فيه هبو التعاون واللندرانغال على تحصيل المصلحة إدو هبينغول مصلحة ودفع المضرة إدو نيغول لورا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله المزارعة رمينغول أصل من الإجارة كدا يرى لسل يتادون إلوينغول لاستراكه ما سبق فكل مجد كان جديد في المغنم كال النورن والمغرم كدوني إكا فوتغول يتغارنتي يبتا وقال الإمام ابن القيم رحمه الله هي أبعد كون بوري وقت أن الظلم غايتوني hiya ko dum non abado burata woddinde an zulmi gay toñe den wa darari e lorro gongol min al ijarati diluwi gongol fa in ahadahuma andeno goddum e majji o ganimun hino hebato no few duma perda wala budda fere wala yuna dum ko taskete dum fil ijarati e der luwi gongol wa amal muzaratu amma ko ete ko muzara fa in hasala az-zar'u sawni remurundum hebike اشتراكا فيه كدوني كو كفدا اندر مودum aw walla sonaro ishtaraka ko be kafin fil hirmani kuduni walla sonaro ishtaraka harabe kafi fil harman ender ko harmi wa ishtaratu no sartina li sihhati sabu sellugol kadi al muzara'atu remi ngongol bayanu bangingol mi gedar embere malil amili ko wodani ko gollo on awli sahibil ardi ma jolledi ndin min al ghullati imurde tono yalto on wone kuna ende dum latto juzon gebal masha'an sakitingan
منهما إمرد مأبه كم بديدو كسلس وانو تتبع ما يخرج كو يلتتكم من الأرض مدلين أو ربعه ما نيب والمؤم كو بفوت وانا ذلك يكون أنت سيدون لأن النبي صلى الله عليه وسلم عمل وأهدنا أهل خيبر أيم بخيبر بشرط سوى هندغول فكر ما يخرج كو يلتتكم منه إمرد منها إمرد أجودني وإذا عرف استيوني أندام هندكدي nasibu ahaduma gebal goddo e got kala e mabbe fal baagi are de ngandi ko diti kon yakunu ko latan to lil akhari ko ya lenna al ghullat sabu tono kala ko yalta ko lahuma ko wonande mabbe kambe dido tum fa ida ayyana stayuni to dama nasibu hadima gebal goddo e mabbe tabayyana ray bangi feñi nasibul akhar gebal oyangal walaw sharata stay sartina namal ihdima goddo e mabbe asi an sa'iye ma'lumatun andande ka ashrati asin wano sa'iye sappo aw zar'in ma du remru nahiyatan bangal hella da ko kare jeyi muayyanatan todda dum min aladi morde lendi hare fo e mum foti ko nendi din inna kari no mari sa'ida tel foti ko ngesa bang inna kari ngose ngoda hare wal baagi fo e mum andi ko hedditi ko lil akhari ko nande oyaka haray dum don lam tasihu sellata paske ngo sengo inna ngoda ko oda ye ngonno ronka fudude fewma fuda kulle nyama e ko nandata dum aw istartama sartini sahibul ardi jollidi ndi an ya'khudha nde jetata mithlu badarihi yeru dépense ko wadi kontaw way utasimani non be sendal bag ko editi ko joni haray ko walare fo nyama ko walare mara ko sanku den do haray stewni so nyama mi tay walare anden taw fiw mi itta ko mi yobi kon howa fiw mi itta ko mi yobi kon rena ayna fiw kala ko hediti kon non sende dum don kadi sellata lamta sifa haray sellata al muzara'atu wadugo ngo remuru hella sifa on manière do on famika e lianna usabkoni kad la yakhruju gomdi no ronka yaltude fas min al-ardi imorde lendi illa dhalika sona embere dépense mo ya wadi on hande kadi fa yahtassu bihi tono on hertantomo dunal akhari ko alday o ya dulla bak wali hadisi rafi ibn khadij radiyallahu anhu qala wi qura'ul ardi urun lugul leydin luyrande bi dhahabi kan wal fiddati kalis la ba'sa bi alla kana nasi be lat ke yu ajiruna hibe luwayno ala hadi rasulillahi fi jaman la sallallahu alaihi wasallam alal madiyanati e dow bangeji din ko dun e dow leydele de wana dunkiji din e paraji din wa iqbalul jadawali ko dun e fewtutugol hella joli din wa shan e piji duduri min azari modele muruji fa yaliku hada awda perda wa yaslimu hada awda hisa heba hino wadayno wala me kun kono lata nano kelina sonande be ben qura'un ko luweteno illa hada sona dun no fulidalik usabun zajir anhu nelad allah nyaadiri fi mudum be hadi yani ko faanda dum annabi kana sallallahu alaihi wasallam wadalika dum lima fi ko sabu ko ni kon e mudum min ad-darari murde lor al-muaddi addo ila tashajuri faade jilbondirgol wakale nyamugo am wali nas jawle bil batil sago mere fadal al hadith on ino tindini ala tahrim e do harmugol al muzaratu wadugo ngol remi ngongol ala ma yufdi harako e do konko nabata neddo on ila darari faade lorra wal jahalati majere wa yujibu tawadinai al mashajiratu ko doni wa yujibu tawa wadina al mashajiratu ko doni sendugol joddi nimbayna nas hakkunde julbe be yilto de ngokko wiiden fadalla al hadith hino tindini ala tahrimi e do harmugol fes al muzara'atu remingol goddo ala ma yufdi faade kala ko nabata yawgo remina goddo e nokkure tawata dum adday ila darari faade e lorra wal jahalati e majjere wa yujibu wadina al mushajarati yeddondiral e wenjeji bayna nas hakkunde be dum don harmi qala ibn al mundhir o do wi kad ja'atu gom diyadi al akhbar khabaruji dududi ar-rafi ko yetta e rafi bi alalin sabu ellingol tadullu ko ino tindina ala anna nahay e do wonde hadore den kana latanike litil kal ilali sabu on ella wa yellati ko duni dum kanu ko be lati
ya'tadunaha hiɓe wowuno ɗum qala wi kunna min latina nakrame ɗe luwinayno al arda leydi ndin ala anna lana e dow sharti wonde hino wodani men minen jeeɓe leydi ndin hadihi ngosen goɗo wala hum wodana ɓe kamɓe duuɓo ɓen hadihi ngosen goɗa farubama hino heewi akhrajat ko fuɗinta yaltina moƴƴa hadihi ngosen goɗa walam takhruju ronka fuɗude yalta moƴƴa hadihi ngosen goɗa oɗa gaño oɗa perda ko ɗum waɗi hande kadi sinelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum ɗon musidɓe julɓe mafhumu darsu on ko andingol en siɗa mari leydi a watandi gollude ko ya luwin wawɗundi gollude on ma ɗum gollina wawɗo gollude on on ɗon golla e hoore tono on ko woni nder ton ko yo on sendu ko yo aldu si sariya sappo heɓike kanko ƴetta e sariya ɗiɗi han ƴetta sariya jeetati ma kala e mon ƴetta e sariya joyi wona wigol kimangoyɗa ko rimi konko anje kiiɗa ko rimi konko min jeeyi par ce que kiiɗa no rima kiiɗa ron karimude ɗon ko janfa ɗum ɗon dagotako ma wigol ngo sengoɗa ila ka dunguɗa heɓi ka hayre heɓi ka caangol heɓi ka ceewehi ɗum ɗon ko anje min kadi noon ila ka wandeɗa naɓi ka tintire ɗa naɓi ka jolol ɗa naɓi ka teli ɗum ɗon ko min jeeyi ɗum ɗon kadi sellata par ce que ngo sengoɗa